labbo sen wowru gayna fo en ngal je wowru ko jom gawri bambar jogoro huddu halana hoden halana yewta je ko dimo tanjo moddo badon badon eske mon tare ka yartu ko bibbe nyoran ko be fode jewtumi ko bibbe malina ko jewtumi ko bi pullo biyo biime biime jewtami ko bi darido dadido daddo gondo yeso jeejido ciagal ko kadi kaldumi sabi non so gorko darima darima waynima galle bamun wiyama ya yabdu ɓuuɓi yoto waɗa jogui guite ɗiɗi jeeya ko woni yeeso ma jeeyoɗa caggal ma ladde nde yooɗa weela ɓe kaaraɓe mbewa ɓe pofta caggal ngal yooɗa weela ɓe kaaraɓe mano ɓe mbewa ɓe pofta tawi ko barke allah e barke jinnaɓe eko dawnoɗa ɓe mbima ya yabdu ɓuuɓi ko allah jaabima duwa o on ande kada wonani fi suɓo galle saaba jaaɓi yeeƴade kono a jaaɓi dartude yeeso nga moƴƴini caggal ngal kada moƴƴini on kaldama de eso ɗum ɓenɗi kadi eɗen tinno no tinnortoɗen tinnoɗen e koye men tinnoɗen e galleji men tinnoɗen e ɓesgu men tinnoɗen e koddigal men tinnoɗen e yidde men tinnoɗen e endam men goto kaɗa tolni hakke ko wawi ko yo daro darde mum nde ene yiye wuuro galle leydi ɗum ɗo ko tiɓade ma wallodire jaaɓen darde koye men jaaɓen darodirde jaaɓen yidde koye men jaaɓen yiɗodirde jaaɓen yurmade koye men jaaɓen yurmade jaaɓen teddinde koye men jaaɓen teddinede jaaɓen teddude jaaɓen kadi teddinde hande e janggo ko hanki ko ari ɓenni eɗene hande ko arata janggo kadi ko allah addi yo allah junni balɗe moƴƴine battane kono noon paamen de yaarireɗo duuɓi capanɗe joyi fay less wonko anda wonko yiyani yaarire duuɓi capanɗe joyi e joyi fayde dow wonko yii wonko andi hanki de yaarireɗo duuɓi capanɗe joyi faade dow hanki o yii needi de o yii ndimagu o yii teddungal o yii kulol o yii kersa o yii moƴƴere o yii ballodiral o yii jingi wamde jaarete duuɓi capanɗe joyi e joyi faade dow ɓeeɗo de jii ɗum so ɓiɗɗo jibinama wuuri ha dañi duuɓi jeeɗiɗi so gorko so debbo hawa heɓa haqqille so debbo hawa naata suudu walla so gorko hawa waɗa galle omo andi kala mawɗo makko kala mawɗo makko omo andi wona bammakko jibindomo tan wona nene makko jibindomo tan o addoto mawninde fof ko mawniko ɗon addoto o hula mawniko o ɗofto mawniko o teddina mawniko o walla mawniko o gollana mawniko o jaaɓa wonde maccuɗo mawniko baaba welto yumma welto gorgilaɗo welto jiidaɗo welto koddiɗo welto eɗen gandi ɗum no wonno ene woode yimɓe ɗiɗo walla tato soɓe keewi
sobe pamdi mon gona dido wuro ngono ngo mawni fo kambe neeto sugabe wuro ngo fof sugabe wuro ngo fof kambe neeto so yama bakari ari tan dar tan horema ay wana bakari ko bondo de wana bari ko bakari kadi ko baro yimbe de wana bakari kadi ko ganjo yimbe de wana bakari kadi ko mano yawa ko ganjo yimbe de ala bakari ko pewnowo ko mujjinowo kala ne ooma sa watti yakilma taw ngo on gidoma kala kado ma wadde ko fewani sa watti yakilma taw ngo woni gidoma kala mone dugay mana yennuma wala ne fiima wadi ko boni wattu hakilma on ko on woni gidoma kono belami kala mi wada ko belami kala mi fewna ko belami kala mi hala asure taaga haji taaga waji taaga fi taaga yenna taaki haki ta mai sagoma andu ko moƴƴande moƴƴane ma moƴƴane jibimbe ma be moƴƴane hoddibe ma moƴƴane bande embe neddo ma ne neddo ma wodo ko huli ma wodo ko hirsi ma wodo ko sali on sanga non pewa pewal Allah pewa pewal moƴƴere pewa pewal besngu pewa pewal mano ewa leñol pewa pewal bandiragal pewa pewal koddigal pewa pewal pewal wuro so gorko hirani hirtuta ko de gorko ma hirondo hirto sa hirtimo non kirtina banden so gorko hirani hirtuta ko sa hirtaka hirtinta banden de so gorko hiri hirtoto so hirtima hirtina bandumen est ce que hirbe hirtimbe est ce que hirbe hirtibe hirtinebe yar on jawtam jangde wonde hannde alaaro hangi kon jangunobe non kono no heewiri hannde ni heewira nonde ay jawdi hannde yaltudindi jawdi no wonnode kono heewira no heewiri hannde ni ay bewre ene wonno hangi de ene andano bewbe bewni koy munen tay alaamo jetti bewre no wonno hangi de hade ndedo bewre hande arde kono non godel fone jogi darne mum gandal hanki ngal ngal heewani angal wadi barke ngal heewani angal wadi hurum ngal heewani angal wadi teddungal ngal heewani angal wadi moƴere hay sinno woni no koy dow lawol sa soyni mo gandona ara mofon moggitoda mofa moggitoda holko badirda dum cierno gando nana ara jogoda needi jogoda teddungal jogoda mangu jogoda hurum foko dokkama ko benna so benni keba horema oyade nana ara ko jom jawdi yimbe fo ngidda daro njabbomo teddinamo mawninamo calminamo ko waɗi ɗum jawdi makko ndi Allah no hokkimo wonɓe o heñi hen wonɓe o luɓori hen wonɓe o yurmi hen wonɓe o hokki hen wonɓe o walli hen wonɓe o faabi hen ɗum addanta ɓe wadde ɗum ay so waɗani ɗum ɗoɓe jooɗi ɗo ɓe gimmantakomo so immimane famɗan ko wayno ɗaminiɗo wonno yimɓe tato mbawa haalde gonga yimɓe tato kadi ene mbawi haalde gonga holtato ɓe mbawa holde haalde gonga holtato kadi wawaɓe haalde gonga ɗaminiɗo wawa haalde gonga kullo reedu wawa haalde gonga mo haaldata Allah wawa haalde gonga ayi ɓeeɗo tato mbawa haalde gonga ɓeeɗo tato kadi ene mbawi haalde gonga mo ɗaminake neɗɗo ɗamini koye Allah on ne wawi haalde gonga
kullu allama hulani nadon wayi halde gongal kaldo wo sabi allama haldata mano chef nagala nabe gagal kono kadi wayi halde gongal dum wadi non bedo koy membe woni lamdo ada wela metta hulan dum so woni bi so woni tani so woni gije so woni mawne e so woni bamma ko dal wiyam ko lamdo ko wutti lamo woni dane mako on kay hulan dum non Allah ne fatuma ha ngara henyaaki heppani kango aduma kango nawtuma ndew aduma da tinani so mo nawtuma tinata nyaawore makko e maande ko antade makko e kanko o nyaawma kono lamdo gile aduna nyaawma gaynuma nyaawma fiima nyaawma hoynuma nyaawma ayimbima dum adani lam gulede kono gala jom jawde gando be kay ko jogibi teddu gala yimbe gande mabbe den ndewa barkene hen jawndina reba mojjira Allah ne hen sabu goto mabbe kala ko nelaado jabi yettinde nelal mun yimbe be jogo hurum hakkuma be mun wonno tata wonbe aduna be sobe belama jonjoni be monna aduno ha bona sobe belama jonjoni be belna aduno ha yibbe cikanaati aljanna taw ciwa naade taw sobe nedo waanaade aljanna taw maayani holben tato galo e gando e lamdo be ngoni aduno be ngoni lakara sobe jabi jonjoni be kawri be monna aduno ha bona sobe jabi be namodiri be belama kadi aduno wela ha yibbe cikamaano aduno wonti aljanna taw suwa eskey bibbe ñorankobe dañbe mojjindube est ce que bibbe ñorankobe dañbe yeejibe be est ce que bibbe ñorankobe dañbe fewnube be est ce que bibbe ñorankobe dañbe yonnube be est ce que bibbe ñorankobe dañbe yurumibe be est ce que bibbe ñorankobe dañbe yibe koy mun yibe bandira mun be est ce que ne kadi andube dañbe gandal ngal tay en nunde gandal he gandal ma yaada e nundal kulul Allah de mojjina fewna yonna eskay mon onon taare mon kay artu mon do bomaro yewti yonde onon jey yewtare nado ko jogi ko ko dum hollirta Thank you.
minen yidi minen yijim nan picci ko minen koddi ko gonga minen ko do jangar winda gade sey men biyaan ko do kunta do Allah fiki gayni fiki toro goddo Allah wonata yota wona Allah di so Allah di hunde wono fewata yota wona Allah fewn so Allah fewni de fewa hebata ko yota wona Allah hokki so Allah hokki yebo